Heɗitoɓe assalamu alaikum barka min be jemmare hande barka meɗen be lorki fotta moɗon nder taskaranji suudu radio Kode International wondu Abuja lamorde leydi Nigeria. Kode radio International Abuja ɗo way waddonoki on taskaramji iga jamdi joyetati yawki jandi joyenay jemman waptuji Nigeria, Niger, Chadi e Kamaru. Inde an Ayuba Lamiɗo Munyal salminto e foɗanki walla ɓangal taskaranji amin ɗi jemmare hande nyalande altine malla abde 19 lewru sapporu hitande ujunere go'o e temedde 450 egguki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iga Makka yahuki Madina ko yadata 14 lewru Nayabru hitande ujuneje 2025 to der taskaranji min taski waddanoki on hande min jogani on taskaran andal ɗum gurdang den i wodi taskaran RFI fulfulde kawtal koppi Kode radio International. To heɗitoɓe hande min dokka munyal min keɓata waddanoki on kubaruji duniyaru sabo dalilaji goɗɗi ngam non haymo itinon jonde ngam heɗitago taskaranji ɗi min taski waddanoki on jemmare nde. keɗite Kode radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. To madalla da fuɗɗiren taskaranji ɗin e andinoje kanƴe ɗiɗi iga dente kajanoɗe fulɓe da fuɗɗiren e andinore iga dental Fudeko. min gadi writol haadiwe jego to waynaɓe laatiɓe ɓurna maɓɓe fuu rewɓe e ɓikkonde hon ɓe andini amin bonɗi e ma ɓillaji yiɗeta be man min bindi min taskitan fannol e mariɓe wi gam andinki ɓe rewɓe e ɓikkonde hon wi ɓe handani samɗinego e ma markilawol nastinoje gam ɓosinki ngendan ɓiɓɓe maɓɓe e iyalu maɓɓe min ɗo ɗaɓɓora finditinki dumorle burti e ma nyawdorɗi dabbaji maɓɓe jangirle nyawdorɗi ndiyam e rento min ɗo mari haaje fesinki waynaɓe babe min ɗaɓɓori hukumawa kesanga fi dabbaji dow wada e waynaɓe hedi taskaramji manga min ɗo ɗaɓɓora waynaɓe hokka Fudeko e kuɓɓirle bawal ɓawo gam heftuki ndimu maɓɓe tabbitine ɓosgol waduki eltuki dow filute rewɓe e ɓikkon waynaɓe to joɗɗorle maɓɓe andinore nde iyon iga Fudeko e bawal ɓawo IDRC enanta SPAC. To madalla ha jotta da andinore iga dental miyetti Allah kawtal hoore. Lamiɗo Bello boɗejo hikka bo hikki ndungu seeti remoɓe ɗo wuwa gese waynaɓe ɗo so'ito faaki walde hey remoɓe hakkilane burtitare me dow maji heɓa no na'i saalo na hawtare ɗi gaɗani on bononda sakkolural naata he gaynako kela tokke mata ɗe jollo nder ngesa ngam dayten fitina kadi bo famen to wodi aybe goɗɗum ta koshen kiita e juuɗe meɗen ngam daytago masibo to kaya layma yalan lenyol wala ko ɓuri narral e famtotiral kawten hoore ngam ɓoshago jonde jam e leydi meɗen andinore nde iwidiga Alhaji Abdullahi Bello boɗejo ardiɗo huɓɓirde mi yetti Allah kawtal hoore nga leydi Nigeria. Lamiɗo Bello boɗejo ɓiɗo tijo ndimaɗo marɗo ndimagu. Lamiɗo Bello boɗejo. To madalla jonin nan da nasten nder taskaranji ɗimin taski waddanoki on jemmare nde aran da fuɗɗiren i taskaran andal ɗum gurdang. Heɗitoɓe assalamu alaikum barka min be lorti porta moɗon nder taskaran andal ɗum gurdang. Taskaran kamin gaddane ton iga ɗo KRTV International Abuja to min darata hunde kome mani andal ɗate tefuki andal inanta billaji ɗiɗi yidata ha wakkere andal inanta ɗate ngam wawtuki billaji ɗin. To taskaran andal ni kande asawere min gaddunoy onka iga jangirde ɓiɓɓe fulɓe wonde ha wuro Kinnaɗo arɗo Aminu
wongo adadu hukuma pamara doma nder diwal Nasarawa to nanoton no jangirde nden taskiri moftorde mawludi to fukaraɓe jangaɓe nder jangirde nden durfini jande alqur'ana e ñinde nanta modiɓɓe gaɗi wazu feere on nanay ni no ɗum waɗiri nde mobde mawludi inanta jota an kam waɗidi woɓɓe nder modiɓɓe janginaɓe fukaraɓe ɓen inde an Ayuba Lamiɗo Muñal ardoto waddanaki on taskaran kam je aymi on keɗite jam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe heɗitoɓe nanta daroɓe Kojo TV. Hande Allah waɗiyam woɓɓe feere wongo adadu kuma pamara doma nder diwal Nasarawa to mi wari goɗɗum mawlidi wonde jangirde tikkande ha nder gure fulɓe mi seyake sosai no yiki wato mawlidi ɗum waɗira kama no mi tawri fukaraɓe jangaɓe nder nde e jangirde jangirta Qur'ana ma wato larabci ma boko. إنا كنا مرسلين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربي إنه هو السميع العليم. To ɗoni o gonɗo ha dengo oto nder modiɓɓe janginayɓe nder nde e jangirde janginayɗo wakkere boko on ɗon modibbo ko noy nde waɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inde am Ibrahim Muhammad. To ko nde jangirde ha to nde So nde jangirde dai nde ɗo ni han haade adadu wuro Arɗo Aminu marigayi Arɗo Aminu. Ko a hokka heɗitoɓe feɗɗande tarihaji nde jande nde tiggana. To alhamdulillahi alal hakika nde jande nde tigganama ainihi wato kuduriji ɗiɗi e tigganama wato kuduri jande islamiyya e kadi jande boko to lallai hanjum ɗum bo joni nde tiggana alhamdulillahi fa joni dai eɗen ɗon mema koda dai ha joni dai min keɓira hunde nden non no min giɗi sabida min godi karanci hollitoɓe ɓorede gaske minon ɓen modiɓɓe hollitoɓe lalle min shinɗani ɗaliben ɓen ɓe ɗum hollititta gaɗa majjum kadi sai emin ɗan godi ɗan matsala seɗɗa ko shafi ainihin haɗin kai wato kawtal hoore bandiraɓe fulɓe e dañoɓe wato ɓe fukaraɓe ɓe min gondi to ɗan matsala ɗum min fustantato kenan inchallahu e joni to bono wato kama nde tiggama woɓɓe dañoɓe on ɗum giɗa wattuki bashi maɓɓe nder ko bo no ɗum waɗi lalle ɓe gaɗa kokari ɓorede gaske farko dai ko nde tigga ɓe okki kawtal hoore ɓe okki haɗin kai sosai ɓe gatti ɗalibi en maɓɓe amma to daga gaɗa kadi daga min gari min keppi babbaño amin mawɗo dariɓe ɗum tiggi makaranta ɗum Allah wari hocciti yonki maako Allah bo gafartanomo to lalle daga ɗon min puɗɗi heɓgo fuskantaki kalubale gaɗa makaranta ɗum kadi daga ɗon min yi'a cigaba majum min keɓa ballitoɓe min e dariɓe sosai dow majum ainihi wato lenen jande e ɓeydunoɓe min howarin guywa no nonno hanko on mo waɗayno kokari emo darani min sosai o kadi daga Allah wari hocciti ko mum min keɓayi kadi ɓe min kawti daraniɓe min sosai sai ni ɗum ɗo waɗa ɗum de alhamdulillah ma tassara to ɓawa billaji ko wakkere nasaraji ɗume keɓuɗon to alhamdulillahi alal hakika eɓe gaɗa kokari ƙorede gaske ko shafi de jande dai ɗalibe ɓe gaɗa kokari ƙorede gaske eɗum waɗa jande amma joni dai ɗum komi wima ainihi wato haɗin kai bandiraɓe meɗen wato ainihi dañawɓe ɓikkon min keɓa haɗin kawtal hoore woɓɓe bo min keɓata kawtal hoore mum gaɗa majjum kadi dai kadi ainihi ma fukaraɓe ɓen kadi hamɓe kode hamɓe ɓe keɓa ɗum daga ɗon to dañoɓe ɓen matsala ɗum daga ɗon to dañoɓe ɓen goni gaɗa majjum kadi sai noon no mi batuma nane ainihi wato baddal ainihi modiɓɓe darotoɓe sosai balliramin dow jande nde min gi'a min ingantake nde warti jande ƙorede gaske to hayre nden kadi min keɓata
ɗiɗi matsala. So madalla heɗitoɓe ta ungoyte yo gondi suudu KRTV International diga ɗo Abuja nder taskaran andal ɗum gurundan nanta Ayuba Lamiɗo Munyal. So koye waddi wonde wallinde nde gomnati misali ko bo feere gattani nde e jangirde e gam tikka. Lallay wala ko gomnati waddi gaɗa majjum bo ha joni min keɓayi ummiɓe gari balliri min dow jande min, amma ha joni dai ainihi wato min miko ko bara amin daga bandiraɓe meɗen fulɓe anduɓe jande anduɓe ainihi wato muhimmanci jande e kadi min miko ko bara amin zuwa ga gwamnati fu gonduɗo wongol lawol ngol waɗantamin min gi'a min ingantaki wato ainihi nde jande amin nde min fuɗɗi. To lallai emin gaɗa fata da non ɗum Allah bo taimako en. Bono ɗume da hani wiya fuɗɗi walitaki nde jangirde? Fuɗɗan de ainihi wato komin giɗi ɗum wallitomin dow mayre, ɗum wallitomin te nodduki ainihi dañoɓe amin walla ɓe muhimmanci jande. Fuɗɗan kenan waytina koye maɓɓe ba. To gaɗa majjum kadi sai min giɗi kadi taimako ainihi ko shafi modiɓɓe balloɓe min dow nde jande min gi'a min ingantaki ainihi wato nde ƴolde amin e noon no min keɓiri nde jande nde ɗum warɗum hanni. To on ɗume yelotoɗon nde e jangirde moɗon nde hewtato yeeso? Lallay nde jangirde amin komin gatta fata ɗo yeeso min giɗi min keɓa ainihi e ɗum wallitorke min kawti ɗum ingantake jande min keɓa ɗaliɓe en sosai gaɗa min keɓi min gandi jande amin rijista min keɓa ɗaliɓe en janga e jottina fa binda common interest hokke ɗereji muɗum fa ture jande yeeso non no ɗum heɓata cigaba e rayuwa. Masha Allah wallah sai ka Toma Dalla heɗitoɓe nanta daroɓe KRTV International Abuja ko ifu ɗo min gaddi ragare taskaran andal ɗum gurnan kande e asawere kamin gaddunoy on diga jangirde ɓiɓɓe fulɓe wonde wuro kinnaɗo arɗo Aminu wongo Adadu hukuma famara doma nder diwal Nasarawa. Amma to jomirawo hewtiri en asawere warwayne min gaddunoy on pawol yesso ka taskaran diga de e jangirde jonta kam iɗo darnde hukumatu radio kode international inde an Ayuba Lamiɗo Munyal yayo ale jam. Ndembe amin jemma e nyalawma to gostoro be gumbar radio man domi tadi 49 der Abuja ndar nde gonyelde fu wala hendu ko hoshaki hite sudu radio kode international sai ummatore konde min don gam onon ma gondembe amin. To madalla heɗitoɓe min yela on gonda e taskaranji suudu radio kode international kala nyalande fu tani on goyte yon gondi taskaranji suudu radio kode international wonduɗo Abuja lamorde leydi Nigeria. On mbawa heɗitaki taskaranji amin dow matotiral amin ngal internet www.kode.net nanta channel telegram amin www.t.me/kode radio. On mbawi laruki vidéoji fere dow channel YouTube amin Kode TV inanta Facebook amin Kode Media ima Kode Radio den min ɗon dow radio Garden inanta online radio kala de jiɗɗon fu on mbawa heɗitaki min darnde go'o. Miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji Kode Radio International ha kilohertz 1265 daidai jamdi 8 yahango 8 ereta jamma agogo Nigeria Kamaru Niger enanta Chadi non bo jamdi 7 yahango 7 ereta agogo UTC.
jonin nan sey mo'itinon jonde ngam heɗitaki taskaran RFI fulfulde kawtal koppi Ikode Radio International Abuja. Keɗite jam. Cellal Kongalu. Alhuseinu Ba. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗotoɓe RFI fulfulde on calminama inde on manama e jettode on mbiyama yo en julmo woori on bismama e o taskaram cellal Kongalu e yewtere men yawtunde en udditino toɓɓere ñabbuli noppi e o altine hande balɗe 7 lewru nayi ɓuuru hitande ujunnaje 2025 en keddoto e nden toɓɓere kono en nayorto banggue goɗɗo ko witi haalde e fannuji woɗɓe ina mbiya noneji ɓurɗi jojjude e ko wite ñawu noppi noneji ñawu noppi walla fannuji mum ina keewi kono en gartat e ɓurɗi wawde tampinde yimɓeɓe o saaha hande tawde ko e nder toɓɓere keddiɗen koɗo men kadi ko docteur Diallo Mamadou Moukhtar Ramata mo mbiɗen wonde ko gardiɗo service cafrowo noppi kini daaɗe ko wiyete ORL e Francire e nder l'hôpital Mamadou Guinée tedduɓe bisimilla mon. Docteur Diallo min calminima min bismimama kadi e RFI fulfulde. Min kadi mi salmini on monsieur Alseni mi salmini heɗitiɓe RFI fulfulde fof. Docteur Diallo holko mbawɗa famminden e o ñaw noppi tampinɗo sukaɓe biyeteɗo otite moyen aigu. Ko wiyete comme otite moyen aigu ndeɗo nawrare no jaali moƴƴa noon e nokkeliji men ɗin wonti hinde heewi moƴƴa. Ko wiyete otite moyen aigu ɗum ko ñaw ko nangata nowru noppi ɗi surtout kan nowru hakkunderu ndum. No wodi kadi otite moyen chronique. Si tawi e mana nawnare nden ɓurali jonte 3 haray ko otite moyen aigu si ɓuri ɗon haray hande kadi wona otite moyen aigu. Joni noon way ko hande ko fi otite moyen aigu on ɗum ko nawnare nangata nowru hakkunderu ndum konti ɓuuta nder to waɗa komi innete kon ka infection e français ɗum kaka nder wofonde nowru nder ton. Ande haalino nde ñande innude nowru no sendita pecce 3 donc ɗo nawnare nden ko nangata ko feccere hakkundere nden nder ɗon normalement ko hendu woni nder ton. Si ɗum ɗon nangi on tigi haray ko mbordi woni moɓade ka nder wofonde ton. On andi kadi haray hahiwum nowru hakkunderu ndu no yiitidi e kine ɗen luuro no iwi ɗon yaltiti ka kine donc ɗum ɗon fof si heeɓi ella innete otite moyen aigu. Ina heewi ko wiyete ngun ñaw ɓuri wawde memde ko sukaɓe ɓe holko tagi ñaw ngu ɓuri wawde memde ko ɓen sukaɓe ko fi pay koye ɗum ɓurata nangude no nangamo ko ba tigi kono ko ɓuri hewde kon ko pay koye surtout adoɓe heɓude duuɓi 5 ɗum noon lorra moƴƴa noon par ce que ɗum no wona saabu ɗoytugol nanɗe ɗen si on tigi nawyoyi ma si on tigi ɗumande par ce que no wawi fusude boofoɗe ɗen ko ɓuri kon e nder komin gollata kon min tawi yimɓe buy ko arata ko haray laawi ke fayda si ɓe hara ma hara neɓiti ha to nde noppi ɗin fuɗɗi yaltude mbordi mawɓe maɓɓe ɓe anda jaka ko ɗum ɗon nangunoɓe ɓe adda ɓe noon ka hôpital normalement noon on tino duwarde ka laftane ado ɗum ɗo waɗi de ko fii honɗum waɗi ko sukaɓe ɗum ɗon ɓurata nangude pay koye ɓurata nangude ko fii goɗɗum ko anatomie on e mana pay kolluro yitindin ko nowru ndun e kine ɗen tawi woni hara ko pay kum haray konti haray no feewi haray ɓantaki mana kala ñaw ko waɗi kine fayda siko pay koye ko hewtay ka nder noppi par ce que kun luuro hon yitindin kun ɗon kun juuta haray ko raɓɓiɗi donc infection ji ɗi wano mbordi kala ko ɗumanni ka kine haray kisan hewta ka noppi donc haray ko ɗum ɗo waɗi ko pay koye ɓurata heɓude nden nawnare ɗo. Holko addata ngu ñawu o wiyetengu otite moyen aigu mani mbiyen holko waɗata sababu nde nawnare? Piiji buy no wona sababu nde nawnare no piiji gono ton wano ko inneten kon infection viral haray konen ko virus ji wonata sabu ɗum ɗin virus ji noon no wona ha sabu on tigi waɗa ko ɓe innta ko rhume ma grippe ni si nangi goɗɗo ɗum ɗon fayda ko ɓuri kon nawnaje ɗen ko wonata sabu ha nanga ɗum ɗon ko ka nokkine iwrata daariɗo e yimɓe nder yimɓe temedere wonuɓe heɓuɓe nden nawnare ɗon taway 90 on ko ella on kaka kine iwri no wona kadi ko hara ko bactérie ji wonata sabu mum toujours ɗin bactérie ji no wona ɗi iwra ka kine ton ɗi ƴawa ɗi way luuro kon no yiitiɗi ɗon kadi no raɓɓiɗi ɗo yaha tinna yaha ka nder nowru hakkunderu kadi ɗuma on si tawi kolluuro yiitindin noppi ɗin e kine ɗen uddi ɗum ɗon kadi waɗa ha ndiyam won yaltayɗan ɗan ka nder nowru hakkunderu par ce que ndiyam no yalta ɗon ɗum ɗon ko normal kono handiri ɗum ɗon rewa ka luuro ɗon ara ka kine yalta kono so tawi ɗum on uddi ɗan ndiyam ɗon moɓoto ka nder nowru hakkunderu hala ɗa wawata yaltude on andi hay ka ɗo son hibbi ndiyam e leydi ni ndiyam moɓike ɗon si ndiyam ɗam moɓike to waɗa infection ɗum ɗon noon wona ha sabu tufa wofone nden. Wadde joni docteur Diallo aɗa wawi artirde en tan holno docteur o andirta wonde
on neddo omo wondi e ngun nyawu wiyetengo otide moyen aiguë hol ko wonata male mudum ha docteur o yiya faama wonde neddo ina wonde nyawu ngu pay koy gobbe be wata innide kambe ben musede kanor surtout bobo hoy koy be wata wolde ben ko non tigi andirta dum bobo on toujours haray adday jungo gon kanor tan go kawoni musirde don haray uttata jungo gon don ma don kadi haray bobo no wulla sai wo sai haray mo wulla o jabata muinude dum don kadi no wana sabu ha anda ella hebi kanor si yayi ha neboyi de goddum gonde noru yalti na ngorde on tigi nene mako anda jaka ko no ndu wonno mo musude docteur Jones yo hewti taw o landoto mawbe bobo on o landobe ko honno bobo on ko ndu woni wullitade est ce que mo muinude normal est ce que himo o addata jungo gon ka noppi si hew feƴƴi ɗon o waɗanay mo examen meɗen mari toon taskor ko ɓenta kon otoscope haɗa mo jogi ko yonnorte o yonnoto nder toon ka nder nowru ko noodi Alahu Musa ay o ndaari o yii wofonde nden ɗum ɗon haray wofonde nden goɗɗum haray no wojji cos aɗonde tufaade haray wofonde no wojji cos yaha ha kenen ta haray nde pompi arande wawi balorde o yii ɗum o anda ɗum ɗon hii ko otiti moyen aigu kono docteur ha joni en keddoto tan e ngun nyaw so tawi nyaw ngu heɓi suko o safraka mani mbiya o nyawdaka holko ɗum battinte e makko konko wiyete otiti moyen aigu si tawi woni nyawdaka ɗum no wawi jonnude ko ɓeynata kon abcès ka nder ngandi andi nowru ndun e ngandi ndi woɗɗodira surtout nowru hakkunderu ndu e nowru nder no woɗɗodira ɗon ko ƴiye seeɗaji ni woni hakkunde mum donc si infection o waɗi ɗon nyawdaka ɗum wawi wonde sabu yaha kan ngandi waɗa bordi ɗum kadi no wawi jonnude nawnare ko inneten ko méningite ɗum ɗon kadi si irtiɗo no wawi jonnude on tigui méningite ɗum ko yoru dande on méningite kadi no wawi wonde bonna ka nder ngandi kan ngandi ndin ka nanata ɗon méningite on no wawi bonnude ɗum ɗon hara on tigui nanata few o otite moyen aigu no wawi wonde sabu ha wonya hunduko on tigi ngo tawa on tigi no afinde do bimbi tawa hunduko ko yarino kanano ma yari ka nyam tawa ina anda ko ndum don kadi otite moyen aigu no wona sabu dum don holde ledde bele ina wadi ledde mayni biya lekkele godde de neddo o wawi safrirede e on ngun nyaw witem otite moyen aigu no wodi joni nawna ɗum lekkele buy ko nyawdirte fi on ko wiyete otite moyen aigu no wodi ko ɓennata kon antibiotique ma lekkele go ko jonnete fi ko ɓandu ndu wulata kon no wodi kadi lekkele ko jonnete fi kine ɗen par ce que si nyawdali o nyawni nowru ɗum tum o nyawnali kine ɗen haray ha hin nyawdugol ngol no manki par ce que ko ɗon ella o woni iwrude donc haray ko ma on tigi jonna lekkele ko nyawdata kine ɗen itta infection ka nder kine toon fof fiwata nawnare nden fillito ben enen fulbe eden kewi wiide ko rentade buri safrade wadde holno mbawaten wadirde walla hollo wasiyaji de modita wasiyo bandirabe ha mbawa rentade ngudo nyawu ke dum don piji buyno wodi non tigi wadirta fi rentagol hebugol di nawnaji don e mana surtout nene bobo ben ko be duwa sodade chaque fois si tawi hen harabe jogi dumannade bobo be mabbe be on tigi gadi no duwa muynude lebbi jeego on ko duwa muyna ha timma lebbi jeego hara ɗum ɗon o tekkodirali e hara ko ɓiraɗa nene makko ɗan tigi woni moynude ɗum ɗon kadi no danda ma no ɗuyta ɗo nangugol wonko wiyete otite moyen aigu jaram docteur ñen hen en kaalino haala nebam woni hutorgol nebam e noppi ɗi hande noon jimmi ko gartana en tan seeɗa e hutorgol ko wiyete coton tige woni lekkon ɗettete kon waɗe hen hottollo yimɓeɓe no kutoro ɗumen so noppi mabɓe ngati walla ko nandi hen beele ɗum kañumne kadi ene jogui battane e noppi walla e ñaw mum on jarama ɓoyi landal ngal no hetti fi ɗum ɗon gollirgol coton tige on ka nder noppi ɗum ɗon hana hawra few kala noon innaka noon ko coton tige kono wonde wolide fi coton tige par ce que ɗum ɗon ɓuura gollirede nini kono kala hay hunde duwaka ukkede ka nder noppi jamma on no duwa famude noppi ɗin ɗi duwaka lootede ɗi hana lootede kanji ɗi lootanayi hoore majji ɗi marani hoore majji ɓurirɗi nder ton e mana si on tigi waɗi on coton tige nder ton ɗum wawata hay fittude noppi ɗin ɗum koyo puusu tawi tundi no nder ton ɗum puusa tundi ndin jaha moɓoyo ka nder wofonde nder ton ɗum wona ha sabu ɗum no wawi wonde hay sabu ha tufa wofonde no nder ton e no wawi wonde kadi ha ɗuma o mbol ɗum kontundi ko wonno innude imo fittude ɗum moɓo nder ton hata wawata yaltante hoore mum en jarnima docteur Diallo min jarnimama no fewi min beltinimama
e yewtere nde ɗo kende dokkuɗa yimɓe. On jaarama fota mi weltanike on onon kadi. Seydi Diallo min jaarima no feewi. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere men ari ha ɗo hande gartumɗen ko e fannuji mani mbiya noniji ñabbuli noppi en kaali e ko yowiti nde on ñaw biteɗo otite moyen aiguë. Bandiraɓe yewtere meɗen cellal ko ngalu e ndeɗo toɓɓere ko wiyete ñaw noppi en kiɓɓiri ɗum ɗo en dokki ayde altine paaɗo so jeeɗo ha jiɗɗo e nden jamto mon jamto amen yo Allah ko rokku en wonde e jaam. To madalla RFI fulfulde on gettama heɗitoɓe haragare da gimi fulɓe inanta gimol Buuba S Fulani ngol duniyaru sey muñal keɗite jam. Sey muñal duniyaru kam sey muñal semuñal duniya sai emuñal duniya semuñal duniyaru sai emuñal miɗo haala yimɓe seydi en ɗon namuñal hande miɗo haala fulɓe kowa ɗon namuñal hande sakiramen kowa men ɗon namuñal duniya duniyaru kam semuñal duniya no nawi amma sai gaɗen e muñal duniya no ceede amma sai gaɗen e muñal duniya no nawi amma yimɓe na muñal taɗon ni muñal duniya ko mi yawtan taɗon ni muñal duniya ko mi yawtan taɗon ni sawraɓe duniya ko mi dillan mi ɓoyale duniya amma mi ko nawi mi ɓoyale duniya amma mi ko metti komi fuɗɗi woyugo baba mi muña komi fuɗɗi woyugo mama wi mi muña komi fuɗɗi woyugo dada wi ba muñu daga ɗon bo mi muñi mi jogike haala saroji sam haala saro Buuba yeddata abada daga ɗon bo mi muñi ando tinna muñu bandiraɓe muñe se muñal aya se muñal se muñal ko moye mo juuɗa e duniya ay o muñu tayi tagaɗo e woodi annal o muñu tayi tagaɗo no anni faamu mum jangi taye mo annal annida o muñu jangi tayi mo jawdi ay o muñu ba o defini tayi mo laamu ay o muñu ba o laami tayi mo yimɓe ay o muñu ba o heɓi ɓe askomi duniya watta ko sey e muñal ko may ko heɓi ma e duniya seyni muña ko may ko jeeɗa duniya tinna muñal duniya ɗon laati hanne wala e weta duniya ɗon laati wala weta ɗum tiiɗum goɗɗo ɗon woodi goɗɗo ma wala jango hanne da woodi jango goɗɗo non woodi komi dulloma ko moya dulli wane tinna muñu tayeɓi goɗɗo wane tinna muñu to goɗɗum heɓima wane tinna muñu duniyaru kam se muñal laamiɓe meɗen on fuse ɗum no muñal talakaɓe meɗen kowa sey ɗum na muñal mawɓe sukaɓe kowa seyni ɗum na muñal rewɓe e worɓe kowa men jogo muñal rewɓe worɓe kowa men jogo muñal min Buuba pullo pullotano ɓi pullo. To madalla Buuba S Fulani iga leydi Benin a yettama ingo'ol gimol heɗitoɓe fu i ɗo min gaddira gare taskaran jiɗi min taski waddunoki on jemmare nde dow darde injiniyajo mo ittinɗo taskaranji hande Ahmad Arab Aboubacar Azare
inde an Ayuba Lamiɗo muñal kawtuɗo taskaranji ɗin je emion gonde taskaranji Sud Radio Code International kala nyalande fu bale jam duniya mi be da muñal a fa yauto